An kay ko waajoto, aɗa fotta, aɗa fuuta, haa maçon waɗa écart. Baaba, min kaldanmi e ma ko expérience. Expérience kaldanmi e ma. Mbiɗo mboɗo anndi ko kalanmi ko. O. An Yero aɗa waawi jogaade expérience haa ɓura min jibinde. Min kay iduma e aduna he ma taw hay so balɗe ɗiɗi wona. Holno ɓurirta kam expérience? Affaire dewgal min ɗo ndewmi heen ɗo, a rewaani heen feccere feccere ɗum. Problème uji kemme dewgal ɗi, so mi wonno no mbaɗɗa ni, a arata. Walla annda ɗum. Donc noon, huunde fof ko njiiɗa ko muñal. Saɗa waawi muña, ngonda e debbo ma. Sa muñani, hay goɗɗo so ari ko ni, goɗɗo so ari ko ni, so ɓooyi yimɓe mbiya a resata, a resata, hankadi a wonta dañ debbo. Ɗum noon dogantuma. Tinda addi oɗo, hankadi nannge o. Nannge o. Won yos kam pawa heen goɗɗo, kono o kam nannge mo. Hoto woppumo de, ɗum ɗon njimmi haalande. Ay sa woppi mo. Yero hoto woppumo sa jaɓi. Muñamo. Muñamo. Bannge expérience, min ɓurma waɗde expérience. Ɓurma ɓooyde. Mawɗo wona giƴi mo Allah kono ɓe ɓooyde. Holko reeni galle? Muñal. Kala ɓe njiiɗa ɗo galleeji ɗi ne njehi tan haa joomum en hay so haa mayde, ko muñal tagi ɗum. Dewgal ko muñal tan. An woni gorko noon ko an muñal. Sa muñanaani debbo, sa waɗi ɗum ɗo hannde un, janngo ne waawi waɗde ma trois. Ɗum njimmi famille. Moƴ mo tellina attention. A faami ko kalmi ko walla a faamaani? Baaba, yaa tan. Ɓernde welaani quoi, yaa tan baaba. Njimmi ko njaɓa, ngoppa ɓernde welaani en, kalaŋ kalaŋ en. Non, min, baaba, décision am, ko mi ƴetti décision am. Ah. Eey. A ƴetti décision ma? Eey. Ah, décision ma moƴƴaani de. Eey, so yiɗi. Moƴƴaani de. Mi waasa debbo. Mbasa debbo. Mi waasa debbo. Eey, ko coynan ma. Wasata Allah waɗa goɗɗo barde e yam. Goɗɗo. Wasata Allah waɗa goɗɗo barde e yam. Sa muñanaani o noon, goɗɗo Allah addata. Oy, basa Allah. Eey, moƴƴi. Allah no, fof ko geɗe Allah. Eey, saɗa waawi muñde. Min mi nawlirtaake baaba. Min wona gorko nawliroowo. Min mi nawlirtaake. Min wona debbo. Kono reeno on bannge noon. Eey. Ya waay, ya waay. Min no changirɗa ni no haawi mi min. No changirɗa ni e bannge Asimi no haawi mi min. Yero, mi changeat de. Eey. Mi changeat, won ko hollimi ko heewi. Ɗum dogaani bandam baaba. Omo moƴƴi, ɓernde ne laaɓi. Ɗum dogaani bandam. An mbeɗe hannde ɓernde makko laaɓi. Mbeɗe hannde ɓernde makko laaɓi. Mbeɗe hannde ɓernde makko laaɓi. Eey, jooni. Eey. Ƴettu décision. Eey, voilà, mi ƴettake. Il repart, il repart. Quand je dis, il va se rentrer, il va se rentrer. To mbawɗa yaade fof ma artu ɗo. Asimi. Asimi. Ndiyam ko woni? Ko mbaɗta ɗo? Eh, an ko woni kadi? Mi nani aɗa haalde e nenam. Ha? Nena. Eh, to woni? Ta mère. Elle est où? Ah, elle est partie parler avec lui. Qui? Mon mari. Ko woni kadi problème mon? Ah, c'est toujours le même problème là. Maçon o kadi? Ah, il y a plus le maçon de. Moi, je lui dis d'arrêter de me parler, d'arrêter de m'appeler. Lui, quand il a vu ça, il m'a dit, toi, tu es infidèle, tu cherches les hommes, tu pars par là, par ici. Moi, si je quitte là-bas, là, je roule un peu dans les rues et je viens ici. Toi, tu connais. Joni ko mbaɗta ɗo? Ah, moi, je ne peux pas rentrer à la maison de. He, Asimi, ɗo kam, a heƴaani ɗo. Ɗo, a heƴaani ɗo de. Mi haalnii ma ko leeri. Ha? Mbimi ɗo a heƴaani ɗo. Eh, tu vas rentrer. Rentrer? Eeye. Ah, tu n'as pas vu comment j'ai couru, regarde. Regarde comment j'ai couru à la maison là. Asimi, wona ka tiiɗo hoore. Mbini haajam bon. S'il y a une place là, c'est ici je vais passer la nuit. Ɗo alaa place, ɗo alaa place. Tu vas rentrer chez toi. Mbiɗa? Ma Je veux pas rentrer à la maison, Côte d'Ivoire aussi non plus, jusqu'à que lui, il va calmer. Parce que là, là, il va me frapper. Yo ware. Il va me frapper. Wallahi yo ware. Wona ka tiiɗo hoore. Yimɓe kaali haa maayi, woppu maçon o, woppu maçon o. Mbiɗa woppata. Yo ware. Tu fais la répétition maçon, maçon, maçon là. Maçon là, c'est fini de. C'est fini. Asimi, hawre paɗe ma saɗa hoota. C'est quoi encore? Tu vas rentrer chez toi. Hannde a walta ɗo, a hootat. Ah, toi, on est des amis de. On est des amis. Ya Yoro fiima haa ɗaano dow ma. Wona ka tiiɗo hoore. Ya o fiima. Fiima là. Ye, o fiima kay. Toi, tu l'as vu comme ça là. S'il me frappe là, regarde, c'est pas bon de. C'est pas bon. Ah, ah, laisse-moi ici seulement. Toi, tu es mon ami. So yimɓe kaali mbiya ɗo burus, burus. Ay minen, emin jogii valeur amen. Yimɓe kaali haa maayi, min mi haali, nenam haali. An jooni noon ko woni problème ma? Han? Wona ka tiiɗo hoore. Je vais plus dire ça, je vais plus dire ça. Brousse là, j'ai arrêté. Maintenant là, c'est pas brousse. Moi, je veux la paix de. Tu veux la paix? Ala, an ka yiɗa la paix. Ƴeew, ya Yoro war ma haa maaya. Ɗum ko haaju ma. Te ngummoɗa jooni jooni saɗa yaha. Wona ka tiiɗo hoore. Toi, tu me chasses aussi de la maison. Eh? Eh. Moi, je vais attendre ta maman. He, nenam arani tawo jooni. O arani tawo. So pari, o yaha addoya ɗum ɗo makko ɗi, commande uji makko ɗi. Jaawo jaa tisi. Ummo saɗa yaha. Wona ka tiiɗo hoore. Tout le monde me chasse maintenant là. Moi, je vais attendre tantine. Mbiɗa? Tantine, elle va venir ici. Elle va venir. Même la nuit, je vais attendre. La nuit, he. Yah galle ma. Yoro nana fan ma, o wiya ar. Njaha kalnoya kawam. Ɗo kam, a wonta ɗo. Ah, ah, je vais rester. Jooni noon to kaye o woni? Mbeɗa hannde en mbaɗani ɗum ɗo cours. Comment est-ce que moi j'ai eu le temps de prendre les cahiers là? Tu as vu comment j'ai quitté la maison jusqu'ici là, j'ai couru. Eno poɗɗa ni fof. Ka kullo reedu. Ah? Ah? A suusa Yoro? Ayo, mbona arani? Eyi, Yoro. Oɗo ngabbimi ɗum galle Yaasin to, toon tawmo. A tooñi kam, baaba. Mi tooñaani. Non, a tooñi kam quoi. Mi tooñaani. Vrai, vrai, a tooñi kam quoi. A faamaani? Ay ko cikkiram tooñimo ko. Min won gacce ndogam heen, a faamaani. Ayo, ndimi keɗɗam ko haalata ko. Sabu min won ko haalnimi gila hay dara kewaani. Affaire alhaali mo kaɓirɗon o, affaire maçon o. Kono tan kadi ko duttimi galle Yaasin jooni addoyde mo kadi, o teentini ɗum. Te mi jaɓi ko haali ko. Jooni noon, omon heɗo mo haal, ngannda problème ɗum tagi teydel moƴƴi Yero. Sa woni aduna hannde a teeyani, a murɓoto. Murɓoɗa kadi a fotani murɓaade. Haalam problème ma o. Haalam ma, keɗɗoroɗaa mo hakkille. Mon amour, tu m'écoutes. Moi, je te parle, oh. Eh, c'est les oreilles qui écoutent, hein, c'est pas les yeux. Toi, c'est pas ce que tu crois. Je ne sais pas qui t'a dit ou bien je ne sais pas où tu as appris ça. N'est-ce pas, tu nous as vus. Moi, je suis partie, je croise avec lui, j'étais en train de lui freiner, qu'il arrête de me suivre. Lui, chaque fois quand je sors, je ne sais pas, quand je sors, je le trouve ici dans la rue, il me suit. Je lui dis d'arrêter de m'appeler, ne me suit pas. Et maintenant là, je vais dire tout à mon mari. Mais lui, il est têtu, chaque jour il me suit. Toi, tu ne comprends pas. Je t'ai expliqué, j'ai expliqué même à papa pour que les problèmes ne viennent pas jusque-là. Maintenant, regarde là où on est aujourd'hui. C'est toi qui n'as pas écouté tout ça. Quand j'ai parlé la première fois, tu m'as dit c'est faux. Ce que je dis là, c'est pas vrai. Moi, je dis la vérité. Mais toi, tu crois pas à tout ça. Wallahi, billahi, je dis ça à papa. A nani? Moi, tu sais, quand je fais quelque chose là, toi, tu connais. Toi, tu me connais. Je t'ai expliqué plusieurs fois, mais tu comprends rien. Si je sors ici seulement, il me suit. Lui, il est têtu. Depuis le jour où tu m'as dit d'arrêter, j'ai arrêté de parler même avec lui. Je lui dis de ne pas me suivre. Mais toi, tu crois pas. Mais même le Dieu là, même Wallahi, même le Dieu, il voit ça. Toi, il faut écouter quand je parle. Quand je parle là, il faut écouter. Toi, tu veux que moi je t'écoute. Toi, tu veux pas m'écouter. Ça, c'est pas bon. Maintenant là, c'est toi qui as créé tous ces problèmes-là. Ah, c'est moi. Parce que tu veux pas écouter. C'est moi. Non, c'est moi alors. C'est moi. Maintenant, c'est moi. C'est moi. Non, c'est moi. C'est moi qui est sorti aller voir des maçons ou bien des filles maçons. Non, c'est moi. Yero, walla dañɗa ko weeɓa. Kadi Yero, min edi wiide ma ko mi yiimo mo haalda e maçon. Te mi yiino, mi yii omo haalda e maçon, mi annda ko haaldata e mum, kono mi waɗiima avertissement. Njinnoomi ko liggorɗa hakkille, tawa liggoraaki ɗum hono ni. A nani ko haali ko de, aɗa anndi o kam waɗaani haydara. Anndu won yimɓe, ɓe ndewata debbo, ɓe ndewa e debbo, ɓe ndewa e debbo, haa ɓe njiɗa ittude ɗum e les Allah ni ga, haa ɓe bonna diine mum. Ɓeen yimɓe ene ngoodi, ko ɓeen ngoni danger en ɓeen, ɓeen ko reenteeɓe. Ay ɓeen so ɓe kawre gorko koyel, ɓe keɓa debbo. Ɓeen ene ngoodi e aduna he, ɓeen njaha e aduna he haa jooni. Ngonir ɗo tan ko bonnude dewle e bonande. Ngoniran ɗo feewnude muk, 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 muk. Ɓeen noon poɗɗa ko rentaade. Kadi o ko joom suudu mum. Saɗa waawi muñanoo mo. Ɗum ɗo ko kewi ko, hoto kew. Yero, sababu nde makko kay addani en caɗeele keewɗe, mais mawɓe jumaaɓe, mawɓe jakka, ayi, njehi hamin mbaddi. Sukaaɓe wuro, walla aan, a haɓaama ɗo e sukaaɓe, a haɓaama e koñuuji, a haɓaama e gese, a haɓaama partout. Min kadi mi haɓaama, mi dugdaama, mi huraama. Heddii noon ko mawɓe manki, eɓe kulimi tan, bannge gooto. Jooni bannge mo ɓe kuldunoomi o, so a woppii oɗo yehi, on bannge ɓe ndaña ɗum. Par ce que ɓe ndañat sagooji maɓɓe. Ɓe meeɗa dañde e yam defet. Jooni noon aan, aɗa ruttoo kadi les, aɗa jogori addude on defet. Oɗo kay, a woppa mo tan maaydon koy, so a jaɓanii kam. Caɗeele keewɗe gila début ɗe, ngoppa tan ɗeen kam, caggal en kaɓaama heen, en kaɓaama heen haa ari haa ɗo. Te o fuɗɗiima nande pulaar, a yii. O kay ne yiɗma. Sabu so yiɗaano mo, o waƴataake janngude pulaar en, ɗumininde ko pour faamondirde e jinnaaɓe ma, haa waawa haaldude e famille ma. Par ce que famille ma won heen ɓe nanta français. Hay min a yii nde kaldam e makko débrouillé tan mbaɗanmi, mi ƴeew no njaltirmi heen. Te koye hare muusde, kono ɗum fof jawte. Wallahi, beau-père, tu sais quelque chose là. Et toi, tu ne sais pas. Le soir là, si je sors ici, je pars chez tantine Yacine là. Ces femmes, elles m'apprennent à parler pulaar. J'ai écrit tout. J'ai mon cahier là-bas dans la maison. Lui, il connaît pas ça. Il croit moi, je sors pour chercher des hommes. Oui. Maintenant, tout ce que tu as parlé ici là, je commence à comprendre. Kay aɗa anndi ɗum kay. Ɗum kay, ne? Jooni o wiima koye faamo yahata mo janngo pulaar, te min mi tinaani ɗum. Aɗa anndi o kam, o garɗo wonde ɗo, hankadi. O, en jaɓrat Allah tan, muña. Eywa, sa salima muñinam.